الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم derraɓe Allah cenɗo o tagani en ɓi adama walla bo o taggi en o waɗi en ɓiɓɓe adama nder ko waɗani en o waɗani en hakkilo kala ɓi adamajo fuu Allah ceniɗo waɗanimo hakkilo man bo nga ha o sendira boɗɗum be kalluɗum e noon bo o rewa Allah ceniɗo dow basira e noon ɓawa ɗo nde Allah ceniɗo waɗanimo hakkilo ɗo Allah ceniɗo eltanimo ko woni dow duniya man ngam o huuda be majum bo yaake feere o huuda be ko yerdinta Allah ceniɗo ngam majum Allah ceniɗo wi o andini ɓi adamajo ko andano ngam kala zamanu fu wodi kuje gurtoto ɗe yimɓe anda Allah ceniɗo andinaɓe kanjo wi allama al insana ma lam ya'lam yo kuje lattiɗe ɗe ɓi adamajo yettorto be maje ɗe o andaɗo oɗon yettoro hermaje be kuje ɗiɗi be andugo be andinago e koɗo yettorto be majum be andugo be andinago ɗo nga Allah biɗo eltuɗo kuje man fu goɗɗo yettorto hermaje to andinake Allah cenɗo wi huwa alladhi ja'ala lakum al-arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi Allah cenɗo eltani on lesdi man jahe dow maari e ñaame bo ko ndi mari e kuutinire bo latti ɗum kuje lattiɗe ceniɗe ko Allah cenɗo tagani on ha dow lesdi man e ɗon mbawɗo Allah cenɗo kanko on tagani on ko woni dow lesdi ɗo fuu be hakkiloji mon be jangirde mon foti jottoroɗon her kuje man payditoroɗon be maje yo ɓi adamajo be hakkilo maako be Allah cenɗo taganimo waɗi hakkilo be sebbo hakkilo maako be andal maako ɗo Allah ceniɗo fondi ɓi adamajo man o ferni kuje jur be wongo hakkilo maako man kuje man ɓoyma ɗe andano ɗe andakano amma tan ɓiɓɓe adama en perniɗe e zamanuji lattiɗi ɓawoji yo nder ko latti lolluɗum cankitiɗum ko gonduɗen jotta ko ɓi adama andal mum yettini ɗum be hakkilo mum be jangirde mum ko woni her juuɗe meɗen kuje lattiɗe réseaux sociaux kujeji jotta jogiɗen ɗo ta itti duuɓi 15 walla duuɓi no gas ɗum wala no sabi yimɓe andano ɗum amma jotta hande ɗum waɗi ɗum wari ɓi adama hakkilo mum yettini ɗum ha majum be jangirde on kanjum waddani en ɗum yimɓe ɗon kuuda be majum yo hunde man ɗum hunde lattide kayefire tum fu ɗum ɗo waddanen kuje lattiɗe kese ko jogiɗen kanjum wiyete réseaux sociaux téléphone ji jogiɗen ɗo ha warti jotta kam hakke hunde man heewi ha yimɓe ɗo ha warti duniyaru ndu ɗo fu ndu warti ba zawleru woru noon jotta hunde waɗan ha amérique hunde waɗan ha toye amma aɗo jooɗi ha suuduma ha men ɗo aɗo jooɗi ha suuduma aɗo laara hunde man en direct ɗum ɗo waɗa ko waɗi nga aɗo jogi hunde lattinde nde hakkilo ɓiɓɓe adama en jotti gaddanima keɓa kumpitoɗa ko woni ha dow duniya man yo hunde man nde sankitake ha dow duniya e sankitako man bo kala yimɓe fuu mari ɗum kala none yimɓe feere fuu mari ɗum yimɓe lungaji feere fuu mari latti ɗum ko mbiyeten man kanjum wiyete téléphone ji ɗi yimɓe jogi mawɓe ɗon jogi ɗum famarɓe ɗon jogi ɗum worɓe ɗon jogi ɗum e noon rewɓe bo ɗon jogi ɗum e noon bo fayidaji majum yimɓe ɗon conotira her majum be koyɗum aɗon mari haaje goɗɗo bindanamo message aɗon mari haaje goɗɗo ewnamo yo hunde man nde wari her meɗen nde sankitake amma nde ɗon mari kuje ɗiɗi nde ɗon mari fayidaji e nde ɗon mari bo torraji téléphone ji ɗi jogiɗen mbiyeten android hurata be internet ɗo be connexion ɗo ɗum ɗon mari kuje ɗiɗi fayidaji man ɗon e noon torraji man ɗon ha limten fayidaji man seeɗa nder fayidaji téléphone ji ɗi yimɓe jogi kurata ga jiya ko larani connexion internet nder fayidaji man goɗɗo o heɓan hunde lattinde nde o mari haaje gal jiya andal fota ɗum andal gal jiya dina walla andal gal jiya duniya fuu to o anda o tappiya hunde man humpitanmo jotta anda farillaji julde masalan woodi lunga annduɗa nder lungaji andi français walla andi arabia walla andi alémayre walla kala lunga nga annduɗa fuu foti tappa ha google mbiya farillaji julde noyi jotta aɗo jooɗi ɓurata seconde gotel ɗum holle yoɗo nder fayidaji man hunde lattinde gal masail ji dina walla kiitaji suumay walla hijjuɓade ke a yiɗi humpitago walla kiitaji hijjunoy foti to woodi lungan ka annduɗa kala lungaji fu ɓe ɗo peƴƴina hunde man a ekkititto ɗo nder fayidaji majum a yottoto her majum be jawɗum be koyɗum bo a wa'ata ko jaa mbiya a ƴammoyan mallumjo walla kaza to woodi lunga ka annduɗani a humpititto her majum ɗo nder fayidaji man koyɗum a sonindiran be bandiraɓe ma goɗɗo a wayrimo foti ewnamo
walla gaɗanamo message noon wayre mi wayrima a jamona ɗo bo nder fayidaji man ɗum waɗan tawasul yimɓe colodiran hakkude muɗum sakkoma bandiraɓe ɓe derɗiraɓe e noon bo nder fayidaji man kuje ko latti ko nafata yimɓe kuwan ɗum ko yaawi a yiɗi hunde filmade noon gerɓa nda kasare ɗum mota ɗum ɗume ɗum hunde noon hunde coggu ko marɗaje fu ndamin kam nonol kasawol giɗmi pilma gerɓana goɗɗo o yerɓitane hunde ma yo ɗum maslahaji gal jiya duniya bo ɗum ɗon nafa ɓiɓɓe adama en ɗo bo nder fayidaji latti ɗum aw a halkata wakkati ma wala ɗum e jotta gaɗa ɗum on jotta ɓe gerɓane deydey koɓe mari ha deydey koɓe giɗi yerɓango mama e noon bo ɗum hoynan hakkude latti ɗum gewti hakkude yimɓe ko larani haala diina goɗo ɗon daayi an bo aɗon ha nokkure ɗo woodi masala on giɗi nagasnago yewtugo dow maka ana ɗon ha maɗa ɗo windanamo kanko bo ɗon windane ha jottoɗon ha natija ha masala kamarɗon haaje man ɗo bo nder fayidaji man nder fayidaji man darseje ɗon gaɗe dow man goɗɗo ɗon ha saare muɗum ɗon siiba darsere ha lesdi gondi feere ɗon dow programme man oɗon jogui oɗon jangga goɗɗo feere ɗon jangina oɗon laara ɗum ha téléphone mako oɗon tokki oɗon jangga ɗo bo nder fayidaji man walla goɗɗo ɗon waɗa wasu ɓe mbinda mobashir en direct foti maɓɓita connexion ha téléphone ma goɗɗo waɗa wasu ha saudia ha kuwet ha toye toye pat a siban en direct aɗon nana ha wasu mako man timma ɗo bo nder fayidaji man e noon nder fayidaji latti ɗum internet jogiɗen ɗo gomnaji bo ɗon ballitoro be majum ɗon ballitoro nangugo halluɓe ɗuɗɗum enquête ji ɗon doggagal jiya soje en ɗo ko larane ala téléphone ɓe tawa lambaji halluɓe man ha goɗɗo ɓe kowa ɓe nangoyawo ɓe nangoyawo ɓe nangoyawo ɗo bo nder fayidaji latti ɗum ko gomnaji kuratagal jiya ko larani internet man e noon bo nder fayidaji man wakkatiyel pamarel noon ɓurata segonji seeɗa dara masalaji ɗuɗɗi masala leer gotel ko walla 30 minutes a laran bakin masalaji temere gal jiya ko larani dina walla gal jiya ko larani duniya fou a ɗellititto dow maji ɗo bo nder fayidaji man e gurtoɗoɗa be masala lattika ni suka laabka jogoɗa ka kuura be maka ɗo fu nder fayidaji appareil ji ɗi joggiɗen ɗo yonde fayidaji ɗuuɗi banni bonondaji bo ɗon bonondaji bo ɗo keewi ngam iganane mbiɗen ɗum ɗo mari fayidaji ɗum ɗo mari bonondaji nder bonondaji man dillirgo wakkati her ko nafata ɗum yake feere a tawan goɗɗo jogo téléphone el man leer ɗiɗi leer tati oɗo jooɗi hunde nafoore woore na duniya na duniya wurtodotako ɓe majum balmake feere o jippina programme game oɗo fija noon wala fayida yoɗo kam ɗum nafayimo ɗo kam lattoto téléphone el man ɗo ɗum wabal ɗum masibo dow latti ɗum dow maako e ko waɗi ngam o hutinirangel ha ko nafatamo nagal jiha duniya maako e noon bo nagal jiha dina maako oɗo dillira wakkati mere annabijo men sallllahu alayhi wa sallam bo wi ɓi adamajo ñande dargal tambankowal mum fu dimbata ko haajame kuuje nayyi nder kuuje won annabijo yi wakkati maako walla bo nder kaku maako to o halkoy ɗum ha larugo téléphone cokum ɗon wala fayidana walla o halkoy ɗum ha ko nafatamo her duniya maako walla her lahira maako e noon bo nder bonondaji latti ɗum téléphone ji ɗi jogiɗen ɗo nder bonondaji man ɗum wari ɗum fiyande mapindire ha janngugo qur'an goɗɗo tan o jangganno qur'an yake feere page gotel page ɗiɗi page tati amma to finini o woccigel ɗume ñalli ɗume waali warta mbatka wala ko ka nafata a nani ko ñalli ɗumen ka nafete walla a nani ko waali ɗumen ka nafete tawa o jangganno qur'an ma ko tumde ɗe page gotel walla page ɗiɗo heɓa mbar jari amma to fini suba o juuli walla to wartini ko artirta kanjum deydey no aranno bo ɗon no jangga qur'an yo ɗo bo hunde lattinde hallunde nder bonondaji man annabijo men sallllahu alayhi wa sallam o wi ko moye jangi har feere nder deftere Allah cenɗo oɗon mari sappo e noon bo to wi alif lam mim na kalima na har feere woore alifi har feere laamu har feere mimi har feere amma téléphone ji ɗo ngari accini yimɓe janngugo qur'an warti yimɓe ɗon cuttiɗi noon warti kala ko nafata ɗum gal jeeya qur'an man fou acci doggiyo ɗo bo ɗum lattake nder bonondaji latti ɗum téléphone ji ɗi jogiɗen e noon nder latti ɗum nder bonondaji man bo ɗuɗɗum nder jahili en ɓe janggayi nde réseaux sociaux buutake ɓe créa groupe ji ɓe mbiya ɓe ngasina walla ɓe mbiya ɓe pittoto goɗɗo feere o anndi anndal mum gajere walla dammugal ko o jangi ɗum defte ɗiɗi walla defte tati o jangi si o maɓɓita groupe o yaha fatawa islamia walla bo groupe ɗumena o indana ɗum inde ka welde ngam ha yimɓe keɓa nasta her man ɓawa ɗon o wiya o wasina si warta nder wasu maako bo oɗo waɗa bononda dow diina warta bononda maako ɗo ɓuran dikka to o maɓɓitaynoma ngam modi ɓe nde Allah cenɗo wi le limti ha qur'an kuje lattiɗe kalluɗe waddi shirku waddi latti ɗum kuje kalluɗe ɓawɗo Allah cenɗo timmitini aya on wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun mbi on dow diina ko on anda modi ɓe mbi wiigo dow diina dow ko anda ɗo ɓuran shirku ma hallugo yo ɗuɗɗum jotta réseaux sociaux aɗum nana goɗɗo wala andal sam en andi mo
wala o jangi wala ko o jangi to jangi defte ɗiɗi tati ɓawɗo maɓɓita groupe o waɗan fatwaji yoɗo nder bonondaji lattiɗi kalluɗi ko réseaux sociaux man waddi e noon nder koɗe nder bonondaji man kat bo sankititgo latti ɗum bid'aji ɓe pewe ta ñadde kasare to a naafini a heɓan kaza lewru kazaru to waɗana ɗum vidéo walla waɗana ɗum kaza walla ɓe nda miɗon ha makka ɓe mbi surnugo woɗa nda ɓe ɗo curna suudu kaba adi kullu a bida ngam ɓe curni suudu kaba hollan surnago daggi ɗum na yo ɗum ɗo yimɓe gaɗa ɗum cankita ɗum ɗon cankita bid'aji ha nder réseaux sociaux man walla ɓe windu ayare kasare to debbo ma tikki a heɓtan ɗum wat kaza to a watta ɗon nder adi kullu ha bida wa tunsha ɗiɗon cankite bo ha wasa'il al ittisal ɓe ɗo cakkina ɗum o yerɓanawo asli bo ɗum wala asli ha dow dina yo ɗo bo nder bonondaji man walla bo shirkiyat walla bo yaake feere ɗum waɗane mawaqi'ul kahana nokkuje lattiɗum gume en ɓe mbiya arif hazak heɓtu hande bo ñalde ma noy wat har feere kasare ɓe kasara a heɓtan ko keɓata hande ɗum ɗon ha internet to ko ɗo jannguɗo fuu ɗum ɗon yoɗo bo fuu ɗum latti nder bonondaji lattiɗum buude ko ɗo sankiteregal ton peweji ɗo cankiteregal ton biɗaji ɗo cankiteregal ton ɗo bo ɗum latti ɗum nder latti ɗum bonondaji ko latti wasailul ittisal man e noon kat bo nder bonondaji latti ɗum ko jogiiɗen man ɗo ukkago ha dedey nokkuje cekdanɗe ɓi adamajo dow dina yaake feere a nastan ha sitji goɗɗi feere mbiyan ka goɗɗo dina aɗon ekkito aɗon évolué ha ja nastoe ha sidwa chit en walla sidwa gadiyaniya en ahmadiya en walla sidwa gayra mbiya an ka a heɓi babal aɗon nana wasu aɗon kaza alhaali bo yusiruna subuhat fi din ɓeɗon gadda subuhatji yaake feere aɗon ɓe ɓaara ɓe kuɗa annabijo yaake feere aɗon ɓe ɓaara ɓe kuɗa dina man an bo mbiya a heɓi babal sitwa aɗon ekkito dina her maga yo ɗo bo ɗum bonondaji latti ɗum ko connexion walla ko internet man waddi yo nder bonondaji man modi ɓe limtani en ɓe mbi maɓɓitirgo laabi a shahawat suunoji photoji rawɓe photoji kaza kaza photoji ajabo en garta ɗo keewi nder toon dokka adresse ji mum ɗo bo ɗum kuje lattiɗe bonondaji nder ko connexion de internet man waddi walla bo filmeji lattiɗi kalluɗi gaɗanɗi bononda fuu ɗon ha toon ɗon ɓadi kanjum bo ɗum latti ɗum nder bonondaji ko téléphone ji ɗi yimɓe jogi man e ɗon kal bo nder bonondawol lattingol mapindiwol fantinago her hunde man o nanata o yiyata kanko kam tum oɗon dow connexion oɗon fantini dow majum e wala fayida bo wurtoto ɓe majum yo ɗo bo ɗum dagata ko a saret allah cenɗo wi kulu washrabu wala tusrifu wimana ko ɗume tata fantine dow majum kuure de no ɗum hurata amma goɗɗo feere tawa jemma fajiri ñalawma fuu gite ma ko ɗo tiggi dow man e ɗon bo wala fayida o heɓata dow majum ɓurnal ma tiggoɓe gite maɓɓe perdoɓe tan ha dow connexion ha dow téléphone tawa o wala kuugal marɗo kuugal yake feere 24 heures o maɓɓitita connexion se nde woore walla nde ɗiɗi yoɗo bo nder bonondaji man yo derraɓe kat bo nder bonondaji man sankititgo pewe bo ɗo cankito ha réseaux sociaux ɓe pewana goɗɗo walla goɗɗo noon fewa sankita ɗum ha nder réseaux sociaux ni waɗi kaza amma alhaali bo hunde man nde waɗay e noon bo yaake feere ɗum sankita fewango goɗɗo walla bo hutgo goɗɗo ñamgo goɗɗo neɗɗaku ɗum fu ɗum ɗo waɗa ha réseau social man sociaux man yaake feere bo ɗum huɗa latti ɗum lesdi ndi kazari ndi ɗon waɗa kaza alhaali bo ɗum fewre yo kuje lattiɗe ɗiɗi ɗe ɗo ha réseaux sociaux ko sawi ɗo kanjum wiyete fa'ida réseaux sociaux ɓe masiboji latti ɗum réseaux sociaux e no ɓi adamajo huudata be majum to lattake o jullo kuje man ɗon banni ngari banni o acca ɗum cagna ngam ɗum ɗon mari bonondaji na walla o huwa be majum cagnon ngam ɗum ɗon mari boɗɗum yo derraɓe julɗo kam hunde to wari banni o sakkinta ɗum cak e noon bo o hoytata ɗum cak to wari banni o ho an ɗum o jogo amma o tongoro be ko sharia tongirimo e no o tongorto man aran kam o mata tongorde arande ha ɓernde mako toon o fama téléphone ngel o jogi ɗo allah ceniɗo kam ɗo yiyamo ɗon ɗelliti dow ko o wiyata dow ko o windata fuu ngam majum allah cenɗo wi wa inna alaykum la hafidin kiraman katibin yalamuna ma tafalu goɗɗo o fama o anda ko ɗon ha suudu mako feere mako ko ɗume o fama téléphoniel man ɗo allah cenɗo ɗo ɗelliti dow mako to o faami ɗum ɗo waasi je woni ha nder ɓernde ɗo o huran be magel dede ko nafatamo her ngendam mako e ɗon bo o siftora konngol allah cenɗo inna allaha la yahfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama allah cenɗo wala ko wirnortomo ko woni nder lesdi ɓe ko woni nder asaman fuu ɗum wirnortako mo yoɗo to o faami ɗum ɗo téléphoniel man o hutiniran ngel dede ko nafatamo e noon bo nder ko nafatamo ha hunde ɗo man nder téléphoniel man ɗo o heɓa o botoro ɓe latti ɗum occasion ji
cankitanɗi mbar jaari masalan sankititgo andal masalan walla to o janngay bo to waasu lattingu pototirngu waasu laaɓngu wari foti o yerɓana goɗɗo wiya goɗɗo man nana faydoro be majum foti o créa groupe o nana wasuji laɓɗi oɗon yerɓana yimɓe ɗo bo ɗum boɗɗum wala ayiɓe her majum yo ɗo bo ɗum o heɓran ɗum mbar jaari ha her majum e noon bo nder ko o waɗata ha nder kuje lattiɗum réseau sociaux ko o jogi man ɗo tabitingo ha lattiɗum kubaruji e soyde sankititgo kubar sey to o lattake o tabitinigol amma ɓurngal fu enen kam to hunde wari ni saka to yiɗa goɗɗo man kam to ɗo wañimo walla waɗi luural woni hakkunde makko be maɓɓe o yerɓa noon hunde man waɗi waɗay fo anan ɗo ko wayne waɗina o yerɓa yoɗo siɓi adamajo waɗata sabbu o laara to o yerɓi ɗo ɗum woodi fayida na walla wala o tabitina ngam to o tabitinayi o yarama yeeso goɗɗum feere ɓe ƴamanmo ɗum moy wimo ɗum moy waɗi ɗum ngamajo Allah cendoyi in ja'akum fasiqun binabayin fatabayyanu tabitine amma hande warti ɗum hunde ñamgo goɗɗo neɗɗa kolero ko mo yerɓa noon yo ɗo ɗum hanayi ha latti ɗum ha réseau sociaux man e noon bo yadamajo rento sankititgo latti ɗum hadiseji tampuɗi be hadiseji pewanaɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o tabitina sahago maji ake feere tumɓe ɗon cakkina hadiseji saka to période ji gaɗi suumaye waɗi koɓe cakkinta to layha waɗi woodi to lebbi goɗɗi feere nasti woodi tawa yimɓe feere ko cakkinta lewru ka zaruɗo gaɗon ni yo ɗo ɓi adamajo tabitina her majum ta kala ko wari gal jiya dina fuu hango ka o wuwanno ɗo ɗum ba jiddere la kala ko wari fuu sey tabitina hunde man dina biɗo ndena hunde man nde saahi ndena annabijo biɗo ndena ha deftere nde ɗon na walla nde wala yo ɗo bo to aɗon huura banni foti puura lattiɗum réseau sociaux man wala zunuba wonata dow maɗa yo derraɓe ɓi adamajo julɗo o huuran ɗum o haɗaka her huurugo ɗum amma ba mbiɗen o tongoro ɓe tongorle ɗe mbiɗen ɗo téléphone lattaki haram e yoftugo ɗum noon kanjum wiyete kalluɗum ɓi adamajo taɓɓoto ko ɗume amma ta ɗo tongi ɗe no saria tongiri be majum a faydoto her majum a heɓat latti ɗum bote ɗuɗɗe her majum ngam majum ɓi adamajo hutinira ɗum botoro ɗum amma tata latto kañum kam timminan gurdam mum fuu dow majum nga o fama ñalɗe ɗe o salinta be lerji ɗi o salinta ɗo o tammi ƴamego dow maññande dargam ngam majo Allah cendoyi wal tandur nafsun ma qaddamat liha ko moye laarade ɗe ko handini ko kandindama ɗum salingo wakkati ha kuje baɗɗe na walla an kam taw maɓɓitiman ɗo woodi kuje lattiɗe boɗɗe ɗe tefata her majum yo ngam majum ɓi adamajo anda gurdam mako ɗo ɗum hunde lattinde heeƴade na ɗum hunde lattinde tum o duumoto woodi duuɓu goɗɗi feere kam o timman o dilloyan ha Allah cenɗo yo to dilli han Allah cenɗo ɗo duuɓi ɗi o saliman ɗo ɗi gaɗate enquête dow maji ɗi pat o saliɗi ha ko nafata na walla o saliɗi ɗi ha ko nafata ngam majum ɓi adamajo julɗo kam haɓa o botoroɓe latti ɗum ngendam mako e to woodi ko wangi bo fuu o laara nafuuda man o dogga latti ɗum ko nafata man bana kuuje ɗe lattiɗen ɗe gontinirɗen ɗo nafuudaji man ɗon e noon kalluɗum bo ɗon ɓi adamajo huuragal jiya ko nafata ɗum Allah cendo reeɗen hutinirgo ɗum gal jiha ko torata ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al 'azima al jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkum Thank you.